man shahida mo tawa minkum mon ashara lewru ndu ni darotonde a wanane ɗanngal aɗa selli aɗa wayno duubal lees o yi fal yasumu on yo hor yo sornude nde lewru ndu darotonde aɗa e wuuro ma ɗannay horde hay soko janngo piɓɗa ɗannade horde sa finni kay dawru sa dawrat kafara mbatta komi dannotoɗo janngo tan mi hoorata kala a reppi so wona ɗannoɗa guila fajiri seekaki sa ɗannima 3 heures jamma de kam aɗa wawi dawrude kono so fajiri seeki may wuuro a dawrat sa dawrat kafara mbatta wa man kana maridan on mo sellani aw ala safarin walla koye ɗanngal nde lewru ndu daroto nde sellano fa iddatun ko limtugol min ayyamin e ñalawmaji ukara goɗɗi aha yuridullahu allah noon muuyani bikum e mon al yusra ko newuya wala yuridu bikum allah muuyanani on al usra sattede ɗum woni o dagnani on mo sellani taƴa o dagnani on gonɗo e ɗanngal taƴa allah dagnani on ɗum woni tukmilul iddata beele timminon limore so tawi lewru ndu so dawima timminon ko oɗon fodde balɗe 29 walla balɗe 50 son jiyani woni tukabbirullaha beele mawni noon allah so lewru ndu timmi ala ma hadakum sabu ko allah fewni on e maaleji diine mon wala allakum beele jo onon tashkuruna oɗon manta allah